KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. misal mi non mu juuri mon dama ñëwoon fi expliquer leen tolluwaay jamono ak dunduwaay jamono ak def-defu àddina bu metti waaw ma dund lu metti nag dum taxi ngarnoomi hande yewtene mon ndaronoy solution ñu waxtaan si ba ma am si solution parce que sama 2 ans yi dund naa ci lu metti wax dëgg yàlla dund naa ci lu metti grande commerçante laa woon di doon voyage di dem di ñëw di jënd bagage di def lépp waaye ñaari at yi ci ginnaaw àddina tënk na ma ba lépp lu ma doon mbébét doon ko def léegi mënatuma ko def ndax lépp jafe-jafe àddina la dama nekkoon ci kër di sëy ak samay wujju samay gorog samay wujju peccoo ko ñëpp ma xëy benn jour rek mu tombé mercredi ma tëdd sama biir néeg jékki-jékki mel ni daa am lu ma yëkkati dàq ma daw kenn kër gi sama borom kër moo fa jël si ba may andi sama kër yaay sol ma daal tànku neen la ma andee sama kër yaay boobu ba léegi maa ngi sama kër yaay nag mais sant naa yàlla mais wéruma wér keng bu tax ma naan wér ndax booy wér day fekk nga uf say njaboot tey man maa ngi sama kër yaay samay njaboot ñi ngi des sama kër borom kër ma di ñaan yàlla nag képp ku ci am solution mu dimbali ma si te yàlla rek tax parce que vraiment j'ai vécu dund naa fa lu metti boobu ba léegi nag fu ñu xam ñoo ngi fay dem ba sama feebar boutique laa doon waaj pour ubbi boutique bi dépensé naa fa plus de 2 millions ba tey sama tànk dugg si ba tey ji sama tànk dugg si xaalis bi ñàkk naa ko boutique bi ñàkk naa lu bari sama àddina mais borom karaw gu ñuul ñàkkul dara taxul tamit ma bàyyi parce que soutien de famille laa may sama taawu yaay sama papa teel a génn àdduna ma des ak samay rakk ma bàyyi ay xale yu ndaw samay rakk ay xale yu ndaw lañ man maa ci gën a mag ma bàyyi ay xale yu ndaw démb damaa toog fi rek sama xel yëpp nekk sama njaboot gi démb fii laa toog sama xel mi yëpp nekk sama njaboot. assalam aɗa resa ɗon aɗa juuɗi aɗa waɗa ko foddema fof aɗa waɗa ɗum pina tan eɓe mbaɗma ko ganduɗa anda ko yaltinma e nder galle ñande o arande ɗon 4 heures oɗon joom galle makko no addamo 4 heures on joom galle makko no addamo komin oɗo ñaate oto o kadi gadday mi ɓeyiko caɗele ɗo ko wi ko fof ko caɗele omo wuuri ɗum o ñallinani o walnani so woni neɗɗo fof noon so woni sago mum sa yiccitimo a yiyat ɓesgu ma joni pour o wi mbaɗen feere joguiɗo hen feere fof e ballal fof saɗa wawnumo hen waɗande feere omo yiɗi ɗum nda hande ɗum tan o sohli e aduna makko nda kanko ko soutien de famille ko wi ko gonga kanko foti wallude yummako e miñiraɓe makko to ɗum fof joni o nokki ɗum ko wonno finance e affaire o financement makko affaire jeygu makko e fof nan jooɗi omon ɗo e galle yummako joni noon minen ñaagui mon hen tan joguiɗo hen solution fof bawɗo amen hen wallude fof e on solution pour ko woni koye aduna o ko mbiɗa ala e aduna fof nane aduna nda kanko meeɗa sikkude e aduna mo fin hawa ummo e nder galle makko o hangue omo doga hunde fof ko neɗɗo sa yiyani ɗum dan a wawa ɗum jabde wani min gurdi ɗum e makko o wuuri hen gurdam musgam
ndax jiiɗomo fof sa yimo aɗa andi ko debbo wane Allah kam woni ɗo ko yimɓe fof ko solution tan min darat noon kanko premier jour mercredi mo arate ɗo min jooɗi ɗo tan ha joom galle makko adduma e oto ndo addi mo nde minen fof min kuliji ndax o wullat tan o wiya o waɗa o yahat o wullat tan o yahat samin jooɗimo ɗo minen mbaɗa hunde min jen o yiilaye o yaha hedde gueeƴ min gone yiilade leeɗe ɗe min gone yiilade galleji ɗe somo yaha attinta ɗum kanko mo ganduɗa o jooɗotono ɓufto laabi tati ha laabi nayyi o jooɗo ha ganduɗa pour o ɓufto min personne mo o ɓufto o hanga carrément dal to ɗum sa wurani ɗum a wawa ɗum jaɓɗe minen guuri ɗum noon e makko nda hande so woni no sago amen e sago gaño e sago guiɗo fof ke nder suudu makko wonata hande e ɓiɓɓe makko e ɓesgu makko aɗa andi ɗum wona vie gacca suudu ma ala ko manque ma e nder galle ma gacca ɗon ɓiɓɓe ma gara gona e galle yumma ɗum fof ko hafere nawlego tan addi ɗum kono ɗum wona vie yamin ƴewtu koye amen yamin pewdute koye amen min dal ko ɗum jiimi hen ko fof noon ko musat debbo fof ko debbo fawatma ɗum ko musat amen minen rewɓe fof ko debbo e mani fawatma ɗum kono yamin ƴewtide koye amen yamin pewdute e koye amen minen ko ɗum tan min jiiɗi hen solution ko moƴƴi fof ko minen rewɓe wani ko boni fof ko minen rewɓe bonni ɗum to ɗum woni aduna o joni wone gueɗe noon sa wurani ɗum tan a wiyat ala wani ɗum ko minen guuri ɗum e makko minen jeehi pendant 3 mois mo ganduɗa min ñallata galle amen min mbalata ɗon min gardanmo comme gardowo kangaɗa o wullat omo yaha omo majjoyo omo teŋo ɗo omo aya ɗo taw mo ganduɗa sa ƴeewimo tan aɗa andi ko debbo to ɗum fof ko nde debbo ni mani fawma ɗum kono minen rewɓeɓe yamin jaggodir minen rewɓeɓe yamin ƴeew hakkude amen e Allah ndax cikkuɗo janggo ala fof ha funti hoorema to ɗum ko musanma fof ko debbo fawatma ɗum ala ndemin ndo rafe o haawi ndo amen ha haawi amen nda korko ari ɗon min jooɗi ha ñande korka tan won kawam goto ari namni kam nda kamɓe kodduno mbimomo kanko de o sellani ha omon dogue leeɗe ɗe fof on wi kam hande julde korko woto lelo e dow lese tawa yahani mbiya yumma ko yo noddam téléphone min garmi kalnimi yummako no kalnimi yummako après o waɗi joindre kawam on eɓe jeehe on noon machallah on min jiini hen raha wani haɗi taske o maayi haɗi taske kolona o maayi wani haɗani kanko ne gorko makko no doftimo no yinnomo no jagginimo no resimo no o accani amen hen hay nokku ndax to yeehi fof ala to yahani kolda wan to yeehi fof ko kanko hubbat oto makko o waddamo hen kanko e yummako e goɗɗo o yaha hay mbuuɗo amen yahani hen ko ɗum tahi ko muusi ko fof min jaɓirat ɗum Allah ndax omo ɗoftimo hen to so ɗoftanimo ko so accirinomo noon tan ma muuse amen to foti yaade par avion fof o waɗat par avion pour on safroyo kono on gorko tamit somin ñaaguimo Allah min ñagotonomo nda so accinomo tan muusa nda yumma koko debba tan ta ala doole wani ala ko ganduɗa taw kanko o tampani hen kanko gorko ɗum tahi dal minen geewa e lembel tatoɓel e nayoɓel yamin ƴeew hakkude amen e Allah ndax ɗum ɗo tan mon fof sa ƴetti ko potta ko ƴettude tan musata neɗɗo fof ko geewa hoore mum e nder suudu mum wani sa sikki a watta e gorko ma ko moƴƴi baɗowo e gorko ma ko moƴƴi mbiya hande yo hange walla yon wanmo kaja e kaja ɗum wona aduna ɗum wona vie yamin ƴewtino kamin mbaɗat ko yamin jewtino ɗum minen noon somin jeehi en mbiyat amen ko juuɗe tan mbaɗi ɗum tamin jeehi fof en mbiyat baɗɗo mum affaire o so mayino joni on joɗata ko ɗum to minen min ganda ceerno ko gorko makko andat ceerno nawaɓe ɗon wani ceerno wi ko gorko baɗɗo ɗum ɗon joni somi noddinomo joni maayi so oɗo mayino joni kanko jogoto mayde nde kanko de so mayino joni kanko jogoto mayde nde minen noon min takkani hay goto wani min jahata ko gorko nawatno amen e sennaɓe ndax minen min jaɓani yaade e sennaɓe kanko nawatno amen ndax min jeehe ceerno mo ganduɗa o wi so wi kanko o yoftoto tan o yoftoto kanko o wi o yoftatako minen fof noon min mbino yo yofto
nda so neɗɗo waɗima joni jamanu o joni so neɗɗo waɗima a watta to so ay joni so yimɓe toujours sa yi gueɗe kewɗe yaata e mbiyat aduna amul solo amul solo aduna amna solo sa waɗi joni neɗɗo wattinmo saabi mbaɗi ɗum yimɓe ɗiɗi yimɓe tato tan yimɓe ɓe gaccat wadde eɓe gaccat wadde joni noon ko ɗum woni probléme o ceerno ko ɗum wi amen wi joni so maayi mayde makko konko jogoto konko on kadi so maayi konko jogoto programme maayi makko en mbi noon haala noon ha timmude ko ka ngaɗa tan jaɓat ɗum wani neɗɗo foof ko jolfuɓeɓe mbiyat junjuɗo ene borom xel ay joni jamanu joɗi ndi en mbima humande debba kewtani ko hoddiɗe kewti ta hay hoddiɗe ko danger neɗɗo foof sa waɗi hoorema ka geewa hoorema ko jiɗanɗa hoorema a yeɗini ɗum goɗɗo ton probléme janta nda affaire nde wona mi wonma ko boni e min hakkillem kaldanmi noon affaire nde woni an jagguide joom galle ma no poɗɗani jagguide joom galle ma sa jaggiri noon joom galle ma majani joom galle ma ɓuri aɗa ƴetta ko boni aɗa waɗa ɗum nawle ɗum yooɗani yemin jewtito minen rewɓeɓe ko boni foof ko minen yemin jewtito koye amen yemin jeew koye amen a jarama Abou a jarama Habsa Diallo mi yetti yayam e babam mi weltima e joom Piindi TV kore jaam neɗɗo ala ko ɓuuri bandum mi weltima e moon ko jani jaam yo taw ko onon ɓuuri KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma